أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. روي عن معاذ بن جبل، حديث برامجا معاذ بن جبل كان معاذ أوي قلت يا رسول الله إيه ما أن لا الله أنكم أرأيت قوله تبارك وتعالى حبرم إكونغول الله تبارك وتعالى دو وينو يوم ينفخ في السور فتأتون أفواج نين بوتو فنغل وطا نين هين فتأتون أولون نيم ببين غارون أفواج أولون وني دنت دنت مود يلي يا ورقو كبرو ناكم إعودو آي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نلادوي يا معاذ بن جبل إيهما معاذ بن جبل كون لقد سألت عن أمر أديم عندي هندا نام دي مكموني كوي ثم أرسل عينيه باكيا نلار جيت مكم بدي جندي نغوي ثم قال نلار وي أونيان يخسر 10 أصناف من أمتي شتاتا لكي سبو إليني لم نقول بمو بيتا كان بفوف إبي شيري بيانا نتو بيانا نغا إبي شيري في بانجة درد إبي شيري في بانجة درد إبي شيري في بانجة منكات قد ميزهم الله تعالى من جماعات المسلمين alla ina falti be ina serndi be ejenti julbe be wa badala suwarahum alla ina wayliti mbadiji mabbe di fa ba'duhum yugay mabbe ala surati al-irdash ne bayno badi di wa ba'duhum yugay mabbe ala surati al-khanazir ne bayno bamdi tugin wa ba'duhum yugay mabbe munakkisuna arjuluhum qaydum min de ina benjita ina batta fawqa wujuhi e be njara geshe mabbe koydi den ngulitu adan ko ko hore wonanno do koyde ke de les kono kambe ala be bawa darnudu koyde mabbe les ala ko koyde be jaadata koyde de kidi du wujuhum yushabuna aliha ibn dasi e jengul go wa ba'dhum yugay mabbe umyun mutaraddidun ko wumbe ganda hode pewata te ina nana dilli ina doga ganda hodo pay a dogat a yeta a anda tewda ko ko kulda a doga ko a anda gonda ko dogdu wa ba'dhum yugay mabbe hiddi be summun ko faadu de nanata bukumul ko mumdu be bawa haldi yun ko wumbe jeeta fo humde be do de la ya agiduna be den ta hono dogir gal gal mun wa ba'dhum yugay mabbe sa yidu men yamdahuna alsinatuhum ina jakka dem dem men fa yamdulatu ala sudurihim yasiru alqayhu min afwahihim yugay mabbe ina jakka dem dem men dem de de ina njurti ha jalti e becce mabbe de yasiru alqayhu min afwahihim sa yikuru de mabbe de mordi ina siro hen lu'a banno tuti ciro to e hudu ko neddo di yaqdharuhum ahlul jam'i jidu be fo suboto jidu be fo wetu daw ko defni wa ba'dhum yughay mabbe muqatta'atun aydihim wa arjuluhum tawa neddo no wonten wurdul dere ya ala koyda ala jude wa ba'dhum yughay mabbe musallabuna ala juzu'in min an-nar yughay mabbe ine peta ine kabba e docot taw docot de ko e jeego wa ba'dhum yughay mabbe ashaddu natanan min al-jif yugay mabbe ke jido sa jeewi luube ke mabbe ke buri sattude luube e luube ke jibo wa ba'dhum yugay mabbe yalbisuna jalabiba sabighatun min alqitran yugay mabbe tawa e burdi jallabuji dole keji jurtidi ha kibiles taw ko min alqitran ko e godoro adadi godoro di adadi godoro so tayna burata wulti te joom ko dum do ko won takkoto ko sa jaggido wuli so takki may bari wuli te ko dum do be kettana ebe barda chumci la sikatum te godrongaji di chumci mabbe di do ina takkibi juludi me guri mabbe di joru do dalado sallallahu alaihi wasallam haadi dum do o mo firta mu adum do jabal ko ndam di do hen do ko be do fof wada watta be baadi be ko tagi dum be watta de baadi be be ganduda hen de becci mo ber ko dabde ber ko ko jurti hol ko wadi be watta be babdi tubi hol ko wadi be be koydi be mbakhlita hol ko wadi ɓeeɗo wuɓɓe holko waɗi ɓeeɗo faaduɓe holko waɗi ɓe mumɗuɓe holko waɗi ɓeeɗo ɓe ngannduɗa kañum en de woni ƴakkoɓe ɗemɗe ɓen kadi hol sababu lelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wimo ihima mu'ad fa amma alladina ala surati alqirda so tawi ko ɓen ɓe baadiji ɓen mbatta baadiji baaɗi ɓeeɗo falkattatu min annasi yani annammaɓe ɓen e ngannduɓe haala ɓe ngara e maɓe mbima an ceerno alfa anani ko kari wima ko kari de wima ni witini te wara gom sa hali huni biya yo ko min kari wi ni ay ko kalda ko
وجدت انه ويرني والله وبيدي هن قد ما نور اوتو شر الفا دي وي ما عند كذا وكذا ها ومو ادي مم اي مين هنكم بي شر الفا كون وي مكادو حالف وي مي دي مي اندا مي اري ماكو تمتو يوم حالاي ما كادو حالا بدو وي دي منو يا ريتو اي كون اندي ددن جي جوري ان او ادي ما حالا وي ما اودو وي ادي مي جو هولكم بادا اون اوتو ادام ام حالا ندي مي جو هولكم بادا كوي فراد اي حكرو مورن اودو بيدو دوغو ديرتو دوم بيدو ودو ديرت ha jango jam so en biama yo an ngar njotto don kalti na hay goto anda ko wodi kinti hay goto anda ton do wodi fal qattatu minan nas ya'di annamma wa amma alladhina satayko ben ala surati alkhanaziri arbi in gonti e badiji bamdi tugi be do ko fa ahlus suhti wal haram ko nyaamo no be suhtu suhtu woni jenaari a ari an ka qadi min e kari e min puti nyaawde mi ara mi tottuma hunde ya nyaawanam gonga nyaama dum be don goni be ngarata ina ngarti ina batta e baadi bamdi tugi en baadi bamdi tugi en walla wal mukhsi wada no be de duwaj ma ngar do en dogna forotte to wodani bada kayta dum do jetta nyaamo ya yottuyaaki gouvernement yottaaki hedara e be do hen ko be nyaamata do ko yowmal qiyamati be ngarata ko e be gonti e baadiji bamdi tugi wa ammal munakkisuna ru'usuhum wa wujuhahum sotay ko ben be geeci mum en ko yimun jundisa fa akaratur riba ko nyaamal noobe do riba wa ammal ummi sotay ko wumbe be fahum ben be woni be ganduda man ye juuruna fil hukmi ben be en oñotono e nyaawore be ganda gongo o be basa nyaawde dum nalaadu sallallahu alaihi wasallam bi al qudatu salasatul isradi fil nar wa wahidul fil janna nyaawobe ko tato tan ngoji heddido ko jeengol pay goto fay al janna o wi hol falji faabe al jeegol o wi goto gandudo dum do woni gonga o wasi nyaawdo gonga o jawri belade fitan makko o ko jeegol fay walla ala mu anda hol ko woni gonga bele ko dum do woni gonga walla wana dum do woni gonga o jawri ko faabi ko teta wana dum o anda o fonno ko jangode haa anda jawori o nyaaw hol faade al janno goto gandudo gonga jawri gonga o do goto woni faade al janno ben man ye juuruna fili hukmi wa amma sumul bukmu so tay ko faadu be mumdudu be fa humul ladina ben woni ben be ganduda yu ajabuna bi abalim so be golli golle be kaale golle de ha ko min juuli de do juuldi ko min hoori kaado korka ko min sakki do ko min jaati o do dadda wada mojjere fibe ina won ko wadi la fa'il fi al-haqiqati illa allah tabaaraku ta'ala ala gollude ala gollo so wada allah dum wadi i'mal wala taraka fi ila gollu ko do ri a golli so tawi a golli a yi'a do golli be do gollanobe ji golle be de hen be go amma sumul bugul fo golle de yuji bula be amani wa amma alladhina yamdaghuna al-siratum so tawi ko ben arobe ina jakka dem de mumel fal ulama ko andube wal qassas e qissato do be ina kala biye de laado wi ni sahaba be bi ni badi ni te alladhina yukhalifu qawluhum fi ilahum e be bayni andude ko de laado haani ebe bayni andudo ko qur'an haa ebe bayni andudo no ko salafus salih en kaani kono kadi atawar ko be kala so do hen ko golle mabbe de guri bonde nabi sallallahu alaihi wasallam a wi sharrun nas man qa man kana aqwaluhu ahsanu min af'ali buri bonde yimbe fof ko mo ganduda haala makko ka buri mujjude golle makko so joomu ma haali cikata ko dalde itti kono non hata betti dum golle sa tay ko golla so ko ko musibo boldo gonga dum wadi andube bi man lam yakun aqwaluhu tabi'atun li a'mali li af'ali ha saratil aqwal af'ala kala mo ganduda golle makko de wadi e kongudi makko di kongudi di wa halata di wontata ko bolle yawmal qiyamati woni barode ino choppam man lam yakun aqwaluhu af'aluhu mutabi'atun li aqwalihi saratil af'alu af'ala golle makko de gontat ko bolle ko borode ina choppom ina ngatam wal qassas afan yukhalifu qawluhum fi ilahum wa amma al muqatta'atu aydihim wa arjulihim so tay ko ben be ganduda juudum be ko yimi fo ko ko tagi fande dina yu'udun al jiran ko be hodda be hoddibe mel ina to'ado dum ina tampindu sa jitti kushuji be dina damal galle hoddibe ba sa udditi churi ko uddira galle hoddibe ba sa da rufa ndiyam dufa damal galle hoddibe ba sada wulla a wajaka hakke koddido ko poddo danade pimmuda gido saratu bi ciwa umade ada wundi de sukabe amijaaji yimbe fo yimbe legal fo pire sababu de walla ala ada wada huude
باسا يودي ان حق كدي بما بي حالو حالو رابي هن دو ودي ابو حنيفه ودي ني دو ووتر او مو جيغني غالي بلاص دو اي بلاصيو غالي او دو ودي دو فوتي دو ودي دو كو حق دو ورو واي كون وييد جاغادي غالي اي كابيتال دي او ييي غالي او دون او يي او صوتو اي غالي غودو تو باديتو تو imbe be fon ngi nyamo arabi ana bu hanif njogo da galle e liye baado ni e place baado ni bolok baado ni en ngara jeya dum gudo jiigu bankira ada sodo ya galir bulli pulito o wi yalu muna ni bi an bi'tu biduni manzili walam ya'lamu jaran hunaka yunaghisu fa qultu lahum kuffu al malama fa inna ma bi jirani hatta ghulub diyar wa tarfus be nana ngi nyami e be ngulla wonde mi yeyi galle am ko wana piri mudum فقلت لهم بي مي به كف الملام ترى ده غاتشي كو مينو تون كوم فانما بجيرانها تغلب الديار وتلخص اي غاليدي موجي تا سيردتا كو كوجي دو موجو سدا جيغي كوجي دو موجو سو يدي تاو كو غاليل بولي فويد سا على كوجي دو موجو سو يدي تاو كو ايتو سوجي غوندا ود فانما بجيرانها تغلب الديار وتلخص غال سيردتا كو حدود موجو galle jaasara ko waaje hoddude mo dum woni ben adde dina yu uzuna be ina to ana jiranahum aljiran hoddi dum le wa amal musallabuna so tay ko fetade penga ala juzu'in minan nar e docete e jeegol be do ko fasu'atu bin nasi ila sultani yahannobe wonannobe yah de bada yah ngarta hakkunde lambe be e yimbe be arabe san wala watula be lambu e yimbe be ko dum kalata dum be ko dum gollata yimbe be ko ndi jidirma golle ma do ko gulla ko mocci taw Allah mun seedi hay dara lam do golla dum wadi be bi manta sebe ko tata won mo manta ta a itti way kan ka barbo mani dum woni lambe sa manti be tan awari te taw an ala ko jawara sona ko lippine barmi lam do mantudu dum way ko no nedda yaltuido jodo do ha para mbirtuda dum be dum eski kono ko jodi do ko uri ay o datta ko andi ko o jagge e ko biida dum le uri ko adandi o kay bocco gaga ko do bay hat dum an andi yelte ma an jiggindo adandi do way lutti nadde wi ma dum do uri jabaano uri bocco gaga ko do haadi lambe sa mantibe ko nibe mayata heddibe non yimbe Allah be sa mantibe be nyori ngiltu be nyori ngiltu hol dum won non e be ngandi ala ko dum golli ko Allah golli dum wadi be kersat sabu a gollani adana mantire sababu de ka gollani heddibe feddata te dire de arifina billahi be sa mantibe be belto holko wadi e be belto wonno dum do ko golle Allah kono Allah fenyini dum e mabbe Allah fenyini golle de e mabbe azan dum wadi fasu'atu bayna bin nasi ila sultan wa amma alladhina sutayku ben هم أشد نتنا البرب ستد لوبغل من الجيف إجيب فالذين كو بيان يتمتعون بالشهوات دغمي ترتو بتو يوجو من أو جاكو دم دغني ما ولا دغاك ما كو أدو تويا دم تن ياوات أدو تويا دم تن يا ير حيث الله دغناني أدو تويا دم يا نيام حيث الله دغناني أدو تويا مم دي يا مم حيث الله دغناني آن كو تويا ما تن دوا تا دو أنتي وند عبد الله لقد سرت عبدا للشهوات أو أنتي ماتشو دي دو تويوج te kadi wayam na una haqqallahi min awalihi e jawdele mabbe de be jegi de be totta tan haqqi Allah wa ammal ladina sutayku ben yulbasuna aljalabib bornabe jallabuji be do ko fa ahlul kibri wal fakhri wal khuyala yimbe mawni kinare yimbe wasatonobe yimbe yahannobe ina nyaade ko be do woni arobe jango Allah ina borne mabbe chumci di ganduda ko jallabuji kettiraade e ko e godro dum woni ina takke balli mabbe ina subabe Allah be so tawi ko ni nyaajiranno dum to ngare nyaajiro sabu sa bornama godoro takki ko ema a fitota ha maya a mayata poftoda a wurata kadi beldam Allah wi be non nyaajire do e der jeengol he no nyaajiranno dum to e do leedi ko do woni hadiso do addo no isso alhamdulillah jazakumullahu khairan.